Assalamu alaikum wa rahmatullah min chalmi non bandirabe teddube min gari adana kon Kumpital dem gol plata o gardin di ko ni sifori gardin leedi Mauritanie Mohamed Oulcheel Ghazouani kanko ardi kew hande faté urumbit gol soudu assemblée hesurpul do yenne e no akshot parti APP be njaltini kayite men dentina hen lamungu de wadata peje burde yawde ko faté fabade bandirabe calelde kewi tenkti teskama ngakere to godi kippu Al-Mourabitoun be danyino polgu e do kippu mo leedi Siri be pidum ko dide gotel kono hadani be baynima kawondiral kubba afrique e oro arab bismillah mon bandirabe seylabe musibe teddube yabobe television Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e demgal pular kordi fof gadledi Mauritanie Mohamed Oulcheel Ghazouani kanko ardi kew hande subaka do no workshop ko fate urumbitugol hono sudu assemblée nationale hisuru pul mahati non do yenne e wurume lamorgo no workshop to legal liksar wana sudu woturutan kono kadi nokkuji kewdi nanton mahata ko nokkuji ko fati to bange hono gollorde laamu ko wayno jaagorde de e der henon be kolliri o do hen saha kewngunde wadata ne tawtara dum gardido assemblée nationale hore mudum cheikhul bayya wondude be ganda ko heewi e jaagorde kame yimbe laamu arbe ton kanko gardido ne tawtara dum hore mum o ganda ko gardido jaagorde hore mudum jaagorde leydi men Mauritanie kanko gardido sudu assemblée nationale cheikhul bayya ndew jetten kongol o way hollirtano do saha ko faate de do hodorde hesere pul yo mal en mala kadi be ganda ko jogorbe jodaade hen be ko wana dum ko kadi o do saha ma dum wa walidde be golle mabbe kambe serdiyankobe hono deputyji wawde wadde kala ko faati e liggeyaji mabbe no hanirten yenne tagal dum on mo ganda ko jagordo kaltinado ko faati bangi ya ngarta e to bangi laabi e mahateje kanko ne kadi ndew jetti en kongol holliri wodo saha de do nokkuji pewnaadi fof pewnira ko e golle laamu ngu yenne mbele wawde jewde kala ko faati nokkuji di mbawa mahede taw ko kodorde modje e gollorde modje wonande be ganda ko liggotobe henbe ko holliri suudu assemblée nationale wada may golle mum no hanirini dido nokkuji jagordo kadi pewnaama no hanirini fof kadi ko eta juuji towdi machallah ina fewnda ha fewna yaadi e jamanu keso o wi kanko jagordo do sahabe galano jasi jasini e yatirde ciagal kala ko faate dartinde gollanobe hembe so tawi woni gollu men dewan lawul be jodo ta ko be kuccita hen tawi ben bada golle de pewani de tawno ko jawdi lamu wada hen ko kaake bada hen te kadi gila fuddi be cerani e wadde hen jilluji yewde bele golle de ene bura wawde rewde lawul no hanirni dum non so be ji hen ko fewani tan be dartinat doone don to sudu assemblée nationale ha joni do non ko sudu asliru to gondo den to e odo hen saha batu mawdo wadin ton nyande altine de e der ngudo hen batu be darano ko ko faati e annama seria keso memtaado e der dos gal gal don joytingal ko faati to batte nyaawoje gabtido bangi gede kubboje ko be no dratir do carbir e der he arno ton e inde lamu ngu ko jaagordo kaltinaado ko faati gede energie petrol e mine bitel abdou salam wul mohammed sala nde o huccundiri e député di o way artude o do sa kala ko faati leydi meden Mauritanie ko jogi hande to batte mbawka to bange ko wite ko a gede kubboje ha hebi ko wite petrol e energie e ndere non holliri e yeso député di o do sa gede kewde badade ko faati o do hinna fannu holliri tan kanko jagordo laamu ngu o do sa en yidi wadde peje fof kala ko faati kala biddo Mauritanie naaju to woni e der leydi men Mauritanie tawne heba kura e jellitare ko abbiti e on fannu e leydi ndi yenne e der jonde sardiyankobe ha jontu son to sudu assemblée nationale ko faati to bange wadde annama sharia jotido e jubbule to bange ko wite ko hydrocarbure député ji kewbe kali hen kali ko faati o do sa gonka pelle topti ko faate gede energie e der leydi men Mauritanie e ciifondirde be badata e jellitare on fannu e der leydi men Mauritanie ndi yenne e der he goto e deputyji biteddo Mohamed Lemin wala Ahmed Drakal o waji jettude kongol holliri fedde witende sinim de o do sa tini beydare beydare mawde no feewi dum non ari ko cahagal nde cogguji ko faate jamde beydi dum do non en hasi so cogguji di ustuyima jango e jam woda kadi ko usti dum non hol peje jogade kala ko en waawa tambade de do pelle mawde mbela waawde addude ngurundam mo jam ko na dum ko kanko député o e député ji heewbe be namdima
ko faate gonka ko wite ko éclairage public woni lampaji kuboji e odo sa e der leydi ndi taw kadi sai sa fof won ko lomtinte dum e fannuji taw ko gede solaire e ko nandi hen kono hadata ko heewi kadi leede teskama tan ngala dido lampaji te kadi facturaji kala mon yoba facture ma yobdum hen holko laamu ngu jogi e odo hennesifo hono jagordo leydi Mauritanie kalfinata ko faate pinal chukaku e choftal balli jotondiral e parlement jogido kongo laamu ngu Mokhtarul Dahi o yillima e jillu officielle to nokku festival bado woto gure boyde to wite wadan dum non wa yetta ton nokkuji kewdi badete ton taw ko nokkuji mahetedi e der gondon mango ene wadi gede kewde taw ko inde jagor gangal gede pinal chukaku e chofte balli e der jillu makko o wawi yettaade nokkuji taw ko nokkuji mawdi tantaji badadi o do saha mbele wonande jabbade hobbe arobe e wejoji badetedi tondi to gure debe noddirta mada ene turas dum non ko gure boyde moftude kala ko faate ganni kame aadaji leydi men Mauritanie o yettima won nokkuji kewdi badadi ton no wiri jayndeji di wonde na wadi saluji taw ko nokkuji to fottitte wadi saluji hebloji saluji to watte tiataruji cinema biroji wonande gollobe ton be to batte lamu ena wadi dingire pettirde basketball ko wite ko handball ha ko wite football ko yene dum do fof dingire mumma nan ton mahe boyta ko wite ko festival wuro wadan fuddo jagordo leydi Mauritanie kalfinare ko faate gede der leydi jaccin golla muji Mohamed Sall Merzoug o arti ma nyande altinede do Nouakchott e rewde kabirde ko noddirte video conference ko yene o wadi ngon batu ko e gouverneuruji ardibe diwanuji der leydi men Mauritanie e der he faandare de ko jewde hirjinde ben e jewde kala ko faate circulaire jaltudo ko boyani ene faybe ganda ko gouverneuruji hirjinde darnde laamu ngu de battoto besnguji di yene be koliro do saha kadi be garti e kongudi teskindi e peje kewde jattaade e laamu ngu tenkti e saha jeytare leydi ndi dum do non laamuji di de tawno jodani be to der leydi to ko gouverneur di ben ene poti battinde serviceaji di besnguji leydi Mauritanie cellal balli e der leydi men Mauritanie jagorgal cellal habri e der waktuji nogas e nay jawtudi di gonka cellal ko wayno coronavirus e der leydi men Mauritanie be kolliri e der kayit mo be jaltini wonde yimbe dido mayi taw sabi dum ko corona nogas e jeego mo hesbe pul jitaama en gondi e boros corona chapande jeno yimbe jeego mo be do ko rafanobe ko mawdum kepti cellal men e der waktuji nogas nay jawtudi ujunere temede jeego me chapande jeede tati a nebbi soji badama bele andude wondube e mboroso corona parti APP ko goto e partiji politik to bangi lundo no birondene gardindi Kumpital be jaltini kayit on don kayite be nodda hen laamu leydi Mauritanie de jeftata peje burde yawde heñorede safrude chadele bibbe Mauritanie nabe de tawno chadele de kewi tampere de mawni no fewe kala fannu be kolliri kadi yanti hen hitande hikkande toboji di kewani no fewi e der kayit mo parti APP yaltini be kolliri odo sa be jogi kulhuli kadi ko faate keptugol leydele bado walto darel barka feral hatu wite tekan dum do ko hunde wande chadele no fewi te lam ngune foti immana dum gongre gonga safrudden chadele be kalani kam chadele ko faate jangde chadele de kewi dum non fa baade odo sa parti APP noddi darne ko faate dawrugol e pelle société civile syndicaliste uji kambe pop yobe ndaro be ganda holko woni fodde mabbe e darnde mabbe e kayita mobbe jaltini o yenne kippu Mourabitoun ko to bangue choftal balli Allah rokkibe polgo e do kippu mo leydi Syrie dum ko hanki wonno nyaade altine de to leydi Qatar o do saha ko kambe lappi kippu mo leydi Syrie loggi didi e loggol gotol adi markude e dawal gernal gal ko biter Mohamed Aswed kanko loggi e dawal dimmi walgal e Allah walli kippu leydi Syrie kamne kadi loggi lawol gongol be jopti be egalize no be birata cagalum kippu Al-Mourabitoun goto kadi e fettiyankobe mabbe e hojomaji cakkitidi bitedo Hamed Tanji kamne Allah rokki dum loggol dido gol loggi didi di kippu Al-Mourabitoun dani markude e kiwondiral mabbe e kippu mo leydi Syrie dum koy kawgel coupe arabe to Qatar hay sindo be dañi ngudo pol godo gandi be lappama labi didi kambe en kadi be pottino e kippu leydi Tunisie be lappibe joyi e gotel be potte kippu mo leydi Qatar kamne kadi fibe
dum non odo saha be baynima be jalti ngal don hen dingiral podondiral hono batu taw ko leydele joyi sahel banor do yenne en workshop nyande alert nde e kayir jofnirdo golle mabbe be dañi hen pelital mangal jokkude harende be jogi kala ko faati e chadele jangde e der diwan leydele sahel nde tawno be teskima tan ngakere jangde nde ene teskini sanne te kadi ko wite ko njubbudele jangde leydele sahel ene yatir kecio do sa dum do non be jefti pelital wallondirde kambe leydele joyi sahel de wallondirde walidi mabbe ko wayno bon hakkunde leydele e pelle kewde darido on sifa bel wawde beydude jangde nde wallode sukaabe rewbe kadi ha mbawa heddade dude hakkundeje den e tawnon hewbe mabbe ko don kewi woppirde jangde ben mbawa jukkude ha mbawa wonde hunde ko wana dum ko yimbe kadi be ganda jangde men boni law odo saha bel mbawa hebbitede bel habade majjere e humam binnagu Kumpital e demgal pular ngasnirten ko ko faate odo fiya ku jurminido no feewi kono aduna ko dum tan woni hen suka jandi yanke Mauritani naaju bitedo Cheikh Al-Hasanul Bambari o hauri e lajal cagal de wonno e tourne immade to wuro roso faade dudal to janginata to wuro kay haydi kanko odo suka bitedo Cheikh Hasan Bambari ko suka darido darnde tinde to kilometre no gasi jobi jo wadani wuro ros ko do auto makko wadi accident heno wasi fittandu makko to wonno e golle no bidani faade to wuro dimbe joro kay haydi to danginata goto liseji do yenne kanko Cheikh Al-Hasanul Bambari ko suka darido no feewi kadi ko witti yanke jaindi yanke rendo yanke mo serani wadde wittoji luggi o mo liggondirano e pelle bitede mabda e pelle dillodi kala ko faate gandal hay galle lamordo to ko faate sukaabe jaynobe ko heno jeno dum do ko hunde yurminirdo no feewi kono aduna kadi ko ya tan bide mi ara dum wadi mayde makko betti murtennabe hewbe cunima hen ko Allah non andi ko wadata eno wadi rata odo sa yo Allah yurmomo ya fomo wada moto buri tawde e alijannaji mom amin bandirabe selabe musibito dum dum jomon computer dem dal plata dem setut garten e titode gardi leddi Mauritani Mohamed Cheikh Ghazouani kanko ardi kew udditugol jonde parlement hono sud assemblée nationale hesurkul do yenen wak shot tawi kadi e tawtrama dum jimbe hewbe parti APP yaltini kayit ne rentina lamu leddi Mauritani be battu hakkilaji besmungu tampino feewi te hikka kadi hitande tobani feewi ayna bere mobe fof ina foti faabede en kali choftal bali kipu Mourabitoun haysindo dañi polgo loggi didde loggol gotol kipu leddi siri hatta be baynima e pottondiral e kiwondiral coupe arabe to leddi Qatar kasala cer bandirabe seylabe musibe teddugo dum dum jogon computer demgal plat mi jetti mon kaddi je toru kalto gondo no gondo jami kisal woni men assalamu alaikum wa rahmatullah